bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar jamhire moon habruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altine 16 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi titre men ɗuɗmo wondude ko toon to États-Unis ko ɓeɗon ko habruji men politique hono kanko Donald Trump tumanoɗo e yinno warde mo ɗum noon ko toon to club makko golf en woni ari hande tribunal kadi ma en ƴeew kadi yaññade ko fate haaluji kalete hakkude mabɓe kamɓe républicain et démocrate habruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal ma en ƴeew kadi hono pewnitagol mabɓe kamɓe Sénégal naɓe pour fate woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre habruji men international cakkitorɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ko toon to Seydou hono gardinoɓe agence société générale toon to Guidi Maka walla toon to Seydou Babi no wayno directeur muɗum e comptable muɗum naggam sibabu noon won kalisaji gujjaɗe won compte client goto ko ɗum won titre uji ɗuɗi moni ɗo journal man gara datuji muɗum joni joni so Allah jaaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon no mbinoɗen gardini men ni habruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko caggal nde neɗɗo goto tuuma wonde ko yinno feddude walla warde mo kanko Donald Trump wayno kanko aɗo tuumaɗo hannde wari toon to tribunal ɗum ko fottude ñaawo pour kadi surtout heɗade kadi holko takka holko fawa oɗo saaha ko fawa tan ko gueɗe ɗiɗo o haalna ɗum woni ko fawa e makko ɗo ɓen ɗoɓe jarata ɗeɗon gueɗe ɗiɗen ko sibabude wonde komo jogui noon pétilaji e pétilaji ɗi kadi o jogui ɗum ko taw kanko hoore makko ala licence jogade ɗum ɗon o gueɗe ɗiɗi ɓe guel kadi ko ene wayno ko auto mo joguino ɗum ɗo numéro gonɗo e auto ko numéro auto gujjaɗo goɗɗo ɗo ko ɗen gueɗe ɗeɗon gueɗe ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan pawa e makko pour le moment hawnaki noon ɗo e mayirɗe septembre maɓe gartu kadi ɓe kalnamo pour ko fate en kanko hoore makko annimo joguino pour warde ancien président mo États-Unis hono kanko Donald Trump ɗum noon e tumnade kadi hande habruji gumdi toon to Florida kanko gonɗo directeur walla kanko gardiɗo temporairement en service secret mo États-Unis siftinde on tan service secret mo États-Unis ko kamɓe gardata ardiɓe leydi ndi ɗum noon ko guilay président ji hay vice président ji kamɓe gardata kadi kala ko fate en banque centrale mo États-Unis ko fate kalisaji kamɓe enquête ɗumen ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko directeur temporairement gardiɗo oɗon organisation o wari toon to Florida ɗum noon kadi ko arde yillade kadi nokku ɗo oɗo incident wonnoɗo e kadi wawde fottude kadi yimɓe ɓe ganduɗa en kañumen enquêtoɓe e nder haalluji ɗe o haali wi wonde ko hono Donald Trump guila ñande attentat baɗanoɗo mois de juillet toon to Pennsylvania ciftere kadi toon kadi to Pennsylvania suka goto ene wayno wonino dow huɓere kadi woɗɗani ɗo wonnoɗo wiya ha fuɗɗi vellude no tugnade noɓe kaali ɓe mbi guila nde ene wayno ko dengol makko ko ɓeydi e surtout kadi e ɗeɗo balɗe ɓennude sibabude Joe Biden kañum hooruma haalini wini wonde ko yo kanko Donald Trump yo no renirte ni yo ɓeyde ɗum noon ene wayno ko no kanko directeur service secret no haalirni o wi wonde ko ɗum waɗi hono kanko oɗo en tuumaɗo naggaɗo toon to Florida ɗum waɗi mo yiitede lo donc sibabude ɗeɗon peeje koko ɓeyda no fewi kanko Mike Johnson noon gardiɗo suudu représentant ji kanko hoore makko haali o wi wonde ko Donald Trump ko président walla ko neɗɗo gardiɗo États-Unis mo hono muɗum meeɗani yiyede toñeteɗo walla attaqueteɗo ɗum noon sibabude ɗum ɗon no renirte ni no foti ɓeydede ɗum noon so tawi kamɓe duttima suudu représentant ji eɓe poti ƴewde peeje ɗe mbawi ɓeydide budget ko fate secret service surtout kanko Donald Trump kala gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi rendemo beele mo reene hande tugnede habruji kadi gummiɗe toon to maison blanche hono kanko président Joe Biden kanko hoore makko ƴeftini téléphone o haalde Donald Trump ko fate no oɗo incident e kadi omo continue mon haala hande oɗo saaha joni kanko e Kamala Harris foof eɓe gondi eɓe jogui nimsa no fewi sibabude ɗeɗo ko gueɗe ɗe ɓe mbi fotani wonde e Amérique fotani wonde kadi e politique kala ko fate fitinaji ɗum noon ko violence ganduɗa oɗo sahaji ene huula no fewi e Amérique ko guila e ardiɓe ɓe ha e kadi fate ha kadi ko fate ɗiɗo woteji garoji ñande 5 lewru novembre siftinde on tan ko kanko Donald Trump ene wayno ko to nokku makko ko club international mo jogui ko toon taw golfe waɗɗata toon ko toon o yaano ɗum noon o yaano toon kadi ko caggal mum pour haade makko fatude to nokku makko Mar-a-Lago
e wani oɗon nokku ɗo ɓe mbaɗata golf ko toon waji tumaɗo tugnade ha hande ko secret service ko haali wi wonde ko yeehi toon gila 1 heure jamma ko adi ɗum ɗon o woni toon ha wonan ma presque no wona 12 heures temps ɗum noon ko woni ɗon e ladde kamɓe longorde mabɓe ɓe jii wonde serdu fetel ɗum waɗi donc nde ɓe jii serdu fetel ndu ko nden woni ɓe puɗɗi fellude nde puɗɗi fellude noon après kanko o dogi kadi ko dundu ɗo o dogi ɗo ɗum waɗi ɓe ndewa makko ɓe nanngoyimo kene wona 40 mayal kono e wayno ko ɗo dogi ɗo ko ɗon oppi ferilaji makko tugnere hande e rapport noɓe kaaliri ni ko fati enquête o noon ɓe mbi wonde ko ɓe jiitani taw kala kene holla ɓe hunde wonde ko kanko hoore makko wonmo fewjiti neddo goɗɗo ene wayno ko kanko tan mi hawnaki jogino ɗeɗo peeje donc ɗeɗo caɗele ne wayno kadi waɗi haalluji no fewi hakkude kamɓe conservateur uji kamɓe surtout yenno yimɓe wonduɓe Donald Trump ko wayno kanko JD Vance e kanko kadi biyeteɗo Elon Musk eɓene puɗɗo haalde joni haalluji wonde ko kamɓe conservateur uji ko kamɓe tan toɓɓete kamɓe tan jiiɗi warede kamɓe tan yimɓe jiiɗi warde ne wayno ko hay goto ni président Joe Biden ni vice président Kamala Harris hay ala fonde meeɗi nanede wonde ko won ɗeɓɗe warde ɗumen kanko Elon Musk o haali ɗiɗon haaluji kadi e plateforme ko biyeteɗo X o haali hen haaluji kewɗi kono caggal mum ko sibabude nde hulde ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ko contre plateforme makko hay sinno kanko wondaka ɗum ene wayno o tellini ɗum kaɗon haala noon yettima toon to secret service ene woni service secret wi wonde ko ɗeɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa kañumen koyenumum ma enquête par ce que kala kaalowo ko fate fewjude warde président walla toñde ɗum ko kamɓe secret service toppiti ɗum noon firti tan gonde ko kanko Elon Musk hawnayi kadi ɗum noon addanomo caɗele hayso nde o momti yonde ɗiɗo poste ji ɗe wonno toon ɗi JD Vance kañum hooruma haali haaluji mbaɗi noon wi wonde ko haali ɗum koye page muɗum X pour wiide wonde ko Kamala Harris holko waɗi sababu Kamala Harris e kanko Joe Biden hay goto meeɗani hujjide mabɓe wiyene warat haalluji kadi gadduji hawnaki ha hande habaruji men États-Unis hono kanko JD Vance kadi ene wayno fottino hande kadi e goto e journaliste CNN donc journaliste biyeteɗo Dana Bash noon ko journaliste jeeya toon CNN donc e nder haalluji on ko namdinoma ko fate henne gueɗe kanko JD Vance e kanko kadi Donald Trump gueɗe ɗeɓe kalata ko fate haytinaɓe réfugié ji walla haytinaɓe immigré ji wonɓe koɓe takki wonde ɓeɗon mbiyama ene nangga dawaɗi walla ullude yimɓe wonɓe toon to wuuro wiyeten Springfield ene mbara ɗumen ene ñaama ɗumen hol pour kanko fuɗɗi haalde ɗiɗon haalluji donc ene woni ko kanko JD Vance no wawno reedo fof wi wonde ko alay sakko ɓe créé ɗiɗon histoire uji sibabude wonde ko jayndiyankoɓe libéral en ɗum noon ko wayno CNN ko wayno channel aji goɗɗi ko jiiɗa e fax kañumen koyemen jaɓani haalde caɗele ngoɗo wuuro wongo wiyetengo Springfield wondi sibabude immigré ji hewde toon donc ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde hesere donc firti tan wonde ko kanko JD Vance ene wayno hayso o teyani o reconnaissi wonde ko kamɓe créé kamɓe tan gaddi oɗo histoire taw ala foto ɓe guitti ɗum ko wayi wonde fof ene wayno toon to Springfield to ñalawmaji ɓennuɗi tugui aljuma jamma yettenma dimanche hanki ene wayno ko kamɓe jeeyaɓe toon to Springfield ɗum noon ko tubakoɓe ko ɓuuri hewde hen ɓe kolli solidarité mabɓe e yimɓe haytinaɓe donc ene wayno ko kala restaurant haïtien ɗo wonno ɓe gaari toon haaɓe keewi e gaddi eɓe gara ɓe ñaama eɓe jewtida e joomum eɓe jokkodira e mumen e kadi kamɓe guila e maire o kadi ha e yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe compagnie ji mawɗi gonɗi toon goto men fof holli wonde ko haytinaɓe ko gaari toon e ngoɗon wuuro wiyetengo Springfield ko ɓeydani ko wuuro ngo henna ko wiyete dañal saabu ene wayno won liggueyaji kewɗi galano toon liggotonoɓe ngala ko kamɓe lomti ɗiɗon liggueyaji joni ko wawi wonde fof ene wayno ko kaɗon haala hay sindo peldugol Donald Trump ngol arino ene wayno kaɗon haala hande ko mayani cakkitere tan kabaruji men hande ko toon to Springfield ɗum tumnade kadi e tribunal mabɓe local ko haali ene wayno ko école aji élémentaire uji gonɗi toon sibabude caɗele ɗeɗo balɗe fof jeenoɗe toon taw caɗele ɗe noon ko taw ene wiiya bombuji ne mbaɗa ɗiɗon école aji donc won sukaɓe heɓe dañani yaade école aji sibabu ɗum ɗon walla won bomboji ni mbiyanoɗi mbaɗama toon to école aji bon donc sibabude caɗele gonɗe toon sibabude caɗele ko fate ɗiɗo haalluji kalteji hono kanko campagne makko kanko Donald Trump haalata ko fate en walla immigré ji hay ceeji eɗon ni nattunoɓe neddu sukaɓe mum toon to école aji to e wayno oɗo saaha joni kanko gouverneur mo Ohio
Mike Duane o yamiri wonde ko highway patrol no ko gendarmerie ji wona ɓe laaɓi yo mbawa neldude yimɓe e sappo e jeeɗiɗi école gonɗo toon to Springfield. ɗum noon ko caggal nde wiya kono wona 33 menace uji bomboji kene wiye 33 la ɗum noon ko caggal nde kamɓe ɗiɗon école aji ɗiɓe noddaki wona laabi 33 pour wiye bomboji nene mbaɗa e ɗiɗon école aji ɗiɗon menace uji kadi ne wayno ko hôpital uji gonɗi toon hakke ɗiɗi keeɓino ɗum ɗon ko wawi wonde fof e nder kanko Mike Duane ko haali gouverneur mo hay Mike Duane ko haali o wi wonde ko oɗo sadio o yamiri state patrol yo wawa yo neldu yimɓe ken wona yo nelde ɗiɗon école aji ken wona 36 gendarme taw ne wawa rende ɗiɗon école aji sappo e jeeɗiɗi pour beel sukaɓe ne mbawa janggude jangde ɗum taw caɗele ngala toon siftiniɗon tan ko yenoma yontere ɓennude nde yenoma tinnanoma wonde ko yimɓe jeeyaɓe e ɓeɗo wiyeteɓe Proud Boys ɗum noon ko civil en joguiɓe perlaji jeenoma ene maaji toon e wuuro ngo ɗum noon ko yimɓe supporteur uji Donald Trump kono caggal nde police haalana ɗum ene wayno kamɓe ɓeɗo Proud Boys ene wayno ɓe majji ko wawi wonde fof ene wayno ko kullol nan toon ha hande toon to Springfield sababu nde ɗiɗo haalduji kaalaɗi ko fate takkude haytinaɓe wonde ene nanga dawaɗi yimɓe walla ullude yimɓe ene ñaama ɗum. habaruji men international guidaɗen ko toon to Nigéria e tugnade kadi ko BBC report yono toon to Nigéria ken wiye au moins 274 yimɓe soknoɓe ɗum noon ko toon to kasoji mabɓe gonɗi toon to Nigéria to état mo mbiyata Borno ene wayno kañum koyen mbawi yaltude dogui jalta e kasoji ɗe ɗum noon ko caggal nde tuɓoji kewɗi mbaɗi toon tuɓoji ɗi kadi bonni wuuro ngon fewi e kadi e tuɓoji ne wiye hen ken woni ujunere maayi sibabunde ndiyam ɗam no wawi hewde ni donc mbi wonde ken wona hisano ko 161 prisonnier wonno e ɗiɗon kasoji dogui kono e woni caggal muɗum garti ɓe mbi wonde koɓe jiyani joni tan ko 174 ɗum noon ko toɓoji kewɗi mbaɗi toon sibabude toɓoji ni kasoji ɗiɗon ɓalle muɗum keeɗi ko ɗum waɗi prisonnier dañi yaltude dogga donc sibabude ɗiɗon toɓoji sibabude ɗiɗon toɓoji kene wona 650 neɗɗo forçama yo yaltu e nokkuji ɗiɗon to ndiyameji e ilimeji keewi ndiyameji e wameji keewi donc ene wayno ko nokkuji biyeteɗi Maiduguri ene wayno nokkuji gonɗi banggue rewo état biyeteɗo Borno ɗum noon ko Nigéria ene wayno ko nokkuji gonɗi toon to état Borno ɓuuri hewde caɗele donc yimɓe hewɓe jeeyaɓe oɗon état guure men gonti hen kadi koye nder ndiyam ballama no gommori toon kono noon ken lime kam ujunere neɗɗo maayi hen toon to Tchad kadi ne wayno toɓoji ɗi kadi jettima toon oɗo sadio joni limama kene wona 167 neɗɗo kañumen koyemen maayi babude ɗiɗo toɓoji 265 neɗɗo kadi maayi toon to Niger ɗum fof ko toɓoji siftiniɗon tan ko ɗeɗo leyɗele tati foof gondi toon kadi to Mali toɓoji ɗi kadi mbawi wadde toon caɗele kene wiye 55 neɗɗo maayi toon to Mali Cameroun kadi limama ɓe nogas maayi hen Soudan waɗi kene wona 97 neɗɗo maayi toon ɗum ɗo fof ko toɓoji baɗɗi ɗiɗo tugui tan ñande altine ha yettinma hanki dimanche 15 lewru septembre toon to Sénégal en wayno ko leydi Sénégal woni koye fewnitade pour wadde suɓade walla yaade élection ngaji ko mbiyata législatif tugnade konngol makko kanko Ousmane Sonko wi ko ñande 27 lewru septembre maɓe gaddu liste e yimɓe candidat ji taw ko yimɓe Pastef ɗum noon ko candidat ji ɓeɓe jiiɗi gona candidat ji pour wonde arɗiyankoɓe toon to assemblée nationale siftiniɗon tan ko ñande 11 lewru septembre kanko Bassirou Diomaye Faye ene wayno waɗino décret o wi wonde ko sammini assemblée nationale ko limti ko sibabude caɗele laamu makko jogui wadde programme uji guila nde ari saabu ardi toon assemblée nationale ko yimɓe jeeyaɓe opposition ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade hande Ousmane Sonko ko haali wi wonde ko toon to grand théâtre national ko toon waɗata événement o pour présentude direction campagne mabɓe Pastef ko mbiyata les patriotes pour beela ɓe mbawa haalde hol wonaɓe candidat ji maɓɓe pour wonde député ji hande toon to Sénégal hono kanko Aminata Touré gandiraɗo Mimi Touré e nder conférence mo waɗi o wawi wiide won ɗum ko hande altini 16 lewru septembre ene waɗi ko kanko ko membre coalition Diomaye président
e nder konngol ɗi o haali o yetti heen Bassirou Diomaye Faye pour nde kañum hoore ɗum nde sammini oɗo assemblée nationale mo mbiyata wonde ko assemblée no wiiri ko assemblée nationale kersiniɗo koye ɗum noon ƴeewa surtout yenne ko sibabude kadi oɗo assemblée nationale ko gueɗe ɗe waɗaɗe ko gueɗe ɗe ngannduɗa kersiniɗe e surtout kadi ko gueɗe kersinɗe leydi Sénégal. ene wayno ko kanko Mimi Touré o haali wi wonde ko assemblée nationale oɗo surtout o rappidi hen o wi ko assemblée nationale kañum hoore mum kañum reporti élection ngaji pono élection ngaji présidentielle ɗum noon ko guila nde Macky Sall woni toon nde ko kañum hoore mum kadi ene wayno ko terroriste yimɓe ne soka yimɓe par ci par là siftini ɗon tan ko kanko Mimi Touré kanko hoore makko ene wayno fuɗɗi jogade caɗele hakkude makko e Macky Sall tan ko guila nde Macky Sall nomi neɗɗo goɗɗo yo won président assemblée nationale nomde mo kanko Mimi Touré siftini ɗon tan kanko hoore makko meeɗi wonde premier ministre e nde laamu Macky Sall kono ene wayno oɗo saha nde caɗele mbaɗi hakkude makko e Macky Sall kanko hoore makko kadi ene wayno Benno Bokk Yakar yaltinimo e wonde député sibabude hankkadi o natti supportude Benno Bokk Yakar guilde en hankkadi wonti gaño Macky Sall walla gaño parti muɗum ko ɗum waɗi oɗo saha ene wayno ko kanko Mimi Touré o wi omo weltini subamum Ousmane Sonko arani kañum hoore mum wadde déclaration mum politique général o wi par ce que oɗo assemblée nationale ko assemblée mo wona légitime o wi ko assemblée nationale mo wona légitime saabu par ce que majorité mum Benno Bokk Yakar ko kañum reportino élection ngaji gaddunoɗi caɗele e ko kañum kadi kañum hoore mum ko kañum hoore mum ni walluno hono Macky Sall pour wiide kañum yo Macky Sall ɗaɓɓu troisiéme muɗum mandat ɗum no fof ko haalluji makko kanko Mimi Touré. habaruji men international hande toon to Gaza e tugnade kadi e journal goto biyeteɗo Haaretz ɗum noon ko journal gonɗo toon to Jérusalem wi wonde koye nder cuggi ñalde 7 octobre ha ñalawma gonɗe ɗo ene wayno ko kamɓe Israël e nder secret ɓe battini yamirde hono yimɓe immigré ji arɓe toon namdotoɓe asile ɗo toon to Israël pour kañumen koye men yo mbaw jeeyede armée ɗum noon ko ɓuuri ko ɗum ɗo fof no ardi ko caggal nde yimɓe ɓeɓe mbara ñande 7 octobre kene wona 1200 noɓe mbiri ene wayno ko ene ɓeɗon yimɓe waɗaɓe ne jeeyano hen yimɓe tato taw ko wonnoɓe toon arnoɓe toon sornade kono woni ko caggal muɗum kamɓe yimɓe wonɓe toon immigré ji taw ko Afrique naaɓe wonnoɓe toon to Israël puɗɗi wonde volontaire pour liggade liggueyaji ndi ganduɗa kamɓe militaire uji mabɓe gonno e taw ko liggueyaji civil kono ene woni caggal muɗum kañum koyemen pelliti mbi wonde ko sibabunde kañum heerum koyemen goni koye leydi ndi en min jiiɗi wadde volontaire pour mbaɗe kañum mbaɗe keble ko fate guerre ene woni ko caggal mum batti heblede kala ɓeɗon immigré ji wone mabɓe jamira keblaki en woni jonti ɗiɗi donc à partir de jonti ɗiɗi woni mabɓe nelda hen kañum koye men jeeya toon to Gaza pour haɓoyede siftinde on tan ko e dumunnaji nde guerre o waɗata nde en yimɓe civil en hewɓe umminoɓe toon to Malawi garino toon to Israël ɗum noon ko arde liggade guese mabɓe ɗeɗon guese kadi ko guese ɗe ganduɗa kamɓe militaire uji Israël naaɓe ko hen liggoto kono ene wayno ko andaka taw est ce que ɓeɗon Malawi naaɓe ne jeeya yimɓe solduteɓe oɗo saha joni heblaɓe pour ne ballaɓe kamɓe Israël naaɓe haɓede guerre mabɓe gonɗo toon to Gaza ko wawi wonde fof ene wayno oɗo journal no haaliri ni wonde ko won immigré ji kewɗi gummiɓe Afrique boɗɓe volontaire pour haɓede toon haare nde ɓe goni kamɓe Israël hakkude mabɓe e Hamas ha hande toon to Israël e tugnade kadi habaruji gummiɗi toon hono kamɓe Israël ɓe ndentini Houthi en toon to Yemen mbi wonde ko ene wayno ko maɓe mbattu battugol bongol ɗum noon ko caggal nde kadi kamɓe Houthi en ɓe berli misilaji kewɗi ha misilaji ɗi kadi ene wayno ko radar uji mabɓe kamɓe Israël donki détectani ɗum ha ɗiɗon misilaji ene wayno jippi toon to Israël kalani noon so tawi won mayɗo hen walla gañiɗo hen kono noon ene wayno ko kamɓe Israël oɗo saha joni beltaki hen hande ene wayno kadi tugnade kadi habaruji hono kanko ministre défense mo Israël biyeteɗo Golan e nder konngudi ɗi o haali o wi wonde ko konngudi ɗi o haali ɗum noon ko caggal nde kadi hono nelaɗo goto gummiɗo gayno toon to Washington yaade toon to Israël pour kadi continude kaldigal gongal toon beele jamne dañe toon hono kanko Golan o wi wonde ko ene wayno oɗon saha joni hono kaldigal hakkude mabɓe Hamas tako kaldigal diplomatique ene wayno hankkadi koko jogori hankkadi nattude wawde wonde ɗum noon ko tugnade noɓe kaaliri ni ene wayno ko kamɓe Hamas e kamɓe Israël hande goto mabɓe fof nana foɗɗuno banggue muɗum pour wiide
won condition ngaji ɗi fawe ko fate cessel foton kamɓe Israël hande ɓe jaɓani wiide wonde ko ɓe il faut ko wonde ɓe jaaɓi wonde ko soldeten mabɓe gummo toon to frontiére gonɗo hakkude mabɓe Égypte e Hamas kañum hoore mum wiyonde ko alay saago ɗiɗon condition ngaji jaaɓe pour beele kañumen koyne mbawa woppude yimɓe ɓe dahi toon taw Israël naaɓe toon to Moscou tungnade ko radio France international haaɓi toon kanko Vladimir Putin ɗum gardiɗo leydi Russie altine hannde o yamiri o waɗi yamirore pour wiide wonde komo ñaagui parlementaire uji toon to Ukraine surtout yen sababude guerre gonɗo toon to hakkude mabɓe Ukraine ene wayno kanko Vladimir Putin e nder konngudi ɗi o yaltini o ñaaguima parlementaire uji russe yo mbawa yamirde wonde ko armée mabɓe kamɓe rusinaɓe yo ɓeyde à partir du 1er décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi e mbi won o yiɗi wonde ko armée wona jogo ken wona million ngaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe jeetati e jeenayyi ujunere ɗum noon ene wayno ko ɓe ɓeyde yimɓe ɓe ɓeyde ken wona temedere capanɗe jeetati ujunere militaire ɗum woni ko yiɗi kanko Vladimir Putin donc ene wayno ko kanko o yamiri armé o ɓeydugol mum joni laabi tati ɗum noon koye laawol gardugol wonno ko août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi hande habaruji men international hono kamɓe Mali Burkina Faso e Niger pelliti kadi o ɗo saaha joni wadde sosde ko mbiyata passeport taw ko biométrique ɗum noon ko passeport kamɓe leyɗele ɗeɗo tati eɓe mbawi hutorade taw ala visa ji gonɗi hakkude mabɓe donc tugnade konngol gummingol toon to Mali ɗum noon ko ñande dimanche ɓenni ɗo hono kanko colonel Goïta wi wonde ko e balɗe garoje passeport de biométrique ma waɗi taw passeport o woni ko hakkude ko mbiyata alliance des états du Sahel AES ɗum noon mbi wonde ko ɓe goni oɗo saaha joni ko liggey muɗum liggey mo ganduɗa kala gueɗe baɗɗeteɗe nécessaire gonɗe hen pour wawde rendinde ɗeɗo leyɗele tati kadi e wawde wallude transport hakkude mabɓe e kadi e réseau ji gonɗi communication hakkude mabɓe ɗum noon ko tugnade communiqué kanko mo waɗi ɗum noon haali ɗum koye e télévision siftinde on tan ene wayno ko mois de janvier ɓenni ɗo hono kamɓe ɗiɗo étage jaltino e CEDEAO e donc ɓe mbi CEDEAO ko kañum hoore mum mani CEDEAO ene wayno koye jimade France ɗum noon e ɗum waɗi donc e nder mois de juillet ɓe mbawi tittinde jokkodiral mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele tati pour caggal nde ɓe créé alliance des états du Sahel confédération mabɓe ɓe mbi oɗo confédération noon tugnani ha hande article o ene rendini ken wona capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi million neɗɗo ɗum noon kadi ne wayno ko oɗo saaha joni ko Mali ardi ɗum ɗon pour hitande mum adande ɗeɗo leyɗele tati fof ene wayno kañumen koyemen kaɓata koye gaño goto ɗum noon ko wiyete jihadisme habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Mauritanie tugnade kadi e journal biyeteɗo info plus Mauritanie ene wayno ko société goto biyeteɗo société générale ɗum noon ko gonɗoɗo toon to Guidy Makka caggal nde kadi police haalana toon ne wayno nanggui hono gardinoɗo oɗon société e comptable muɗum ɗum noon ɗum ɗo fof waɗi noon ko caggal nde neɗɗo goto client oɗon société tini wonde kene abboye 30 millions uguiya tirama e compte muɗum taw kañum hoore mum haalna nde o teskiti ɗum ɗon kanko oɗon client ɗon o noddi police o haalan ɗum kadi ene wayno ko sur le champ o kamɓe police ji ɗi ɓe nanggui yimɓe ɗiɗi ɗo ardiɓe hohoɓe oɗon société directeur muɗum e comptable oɗon agence société générale ɗum noon ko agence liggotonoɗo Seylibaɓe ɗum noon capital Guidima tugnade habaruji gon toon ɗo ene wayno ko hande ɓe goni koye enquête surtout yen haayi ɓen kam police oɗo kalis kewɗo holno majjirta taw wona yimɓe arɓe jogui kaɓɓirɗe jane e banque o walla ko way noon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha joni hono kanko gardinoɗo oɗon société e comptable makko eɓene nangga enquête ne continue bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jio Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgol Pulaar siftinde on noon hannde ko altine 16 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi yen mbaalo jaam ha janggo on jarama.